bandiraɓe tedduɓe yewiyankoɓe Pinal TV on calminama on jettama on beltanama en calmini dennagal bandiraɓe kala en jetti dennagal yewiyankoɓe Pinal TV to goni en goniri kala wonɓe nder leydi Mali hay caggal leydi Mali e nder Afrique hay caggal Afrique kala on mbiyama on calminama on jettama on beltanama e nder ñalawma hande o en garti kadi wattanno mon yewtere meɗen e gurdam fulɓe tawa kadi waɗan toon yewtere nde ko musidɗo moɗon sehil mon Diallo Barel Samba jeeyat toon cuuɗi men wiide Sembano ñalawma hande o noon eɗen gonde weltare no feewi e sababude nodduɗo ɗo e gendiyankoɓe ɓiɓɓe fulɓe dadiɓe dariɓe gam kadi ɗemgal Pulaar wuura e ɗum noon e goto e mabɓe foof en namno inde mum yettode muɗum ɗum noon en gadorto musidɗo meɗen keɗɗo men Jungo Ñaamo o haalanen inde makko e yettode makko e to jeeya e cuuɗi meɗen bisimilla ma musidɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. En jetti Allah ha no feewi. Min mbiyetemi ko Ila Ba, jeyami ko to Biruyel toon jeyami. Jarama e musidɗo goɗɗo heeɗimi jungo nano inde ma yettode ma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe hettotoɓe Diallo Barel Samba ɗo radio Pinal ɗo min mbiyetemi ko Mouhtar mo Amadou Mamadou Sow ɓurɗo andirede joom fama gorko mo korka ƴildade beelal kore ciliwaji beelal ngabuji e noodi wuuro Sada Mamma Sada wuuro ɗo gawdi puɗi gawaka lamorgo sisiɓe ñorode Sahel. a jarama jokkoɗo hen. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eyyi min mbiyetemi ko Souleymani Diallo kono noddirtemi ko Diawara jeeyami ko leydi men Ñooro wuuro to wiyete Biiru way ko toon min jeeya kono hande Allah joƴƴini men koto Bamako ɗo. eyyi on calminama on jettama on beltanama eɗen gandi ko hooreɓe fedde goni ɗo ɗum woni fedde wiyetede Fergo Fouta e gonɗo jungo men ñaamo woni Ila Ba walla kam hande minene omo yiiɗi yettere Diallo e ɗum noon ɓe sikki somin gimmimono ma en mbawa wadde ɗum e kanko woni ko président e Fergo Fouta e kañum e Souleymani Diallo lollirɗo Diawara on kañum woni kalfinaɗo fate nden ka dingiral ngal hono woni conseil e musidɗo meɗen Mouhtar Sow e on kañum woni joguiɗo konngol fedde nde ɗum noon hande eɗen jogui namde ko fate gurdam pelle saabu oɗon gandi hande o ñalawma hande mo gonɗen o e pelle keewi e nder aduna o no feewi e kono noon beele oɗo saaha joni wonko mbawɗon famminde men e gurdam pelle ko ɗum wonata namdal ngal tigui tigui hande ɗum noon musidɗo meɗen e Mouhtar Sow e joom fama mbi sikki noon de kono mata e mbatta ɗum Pulaar hande lamɗo maccuɓe wona noon wiyede nde walla eɗen keddo tan joom fama joni hol yiyande ma e gurdam pelle ñalawma hande o bisimilla ma. Bon Diallo Barel Samba Allah yettama nulaɗo juulama Mouhammad sallllahu alayhi wa sallam en jotti jinnaɓe worɓe rewɓe hooreɓe diina e hohoɓe aada eɗen ñaagui Allahu subahanahu wa taala nde jooɗotoɗene jaam gimmoɗen e jaam ndunoɗen leydi ndi yo Allah addan leydi ndi jaam kisal e deƴre e dendagal leyɗele asilaɓe en kala saabu sa yi kala ne fewne ko leydi ne yeedi yo Allah addan en deƴre en calmini dendagal keɗotoɗo kettotoɓe digiral men ngal ɗo gurdam fulɓe Barel Samba meɗen mbima yo Allah junnu yeɓirde nde ɗo ɗum woni télé fulɓe oɗo hoko waɗa e makko barke e pulagu fo huccana ɗum anda ɗo ko galle fulɓe kala min duyima kadi gonol ma ɗo e weltanadema e wawdema subtade hono ndeɗo yewtere gurdam fulɓe so famama hunde fof ko hen woni yo Allah waɗe yewtere nde barke yo Allah waɗe yewtere nde barke e gurdam pelle Barel Samba ene waɗi nafoore so famama surtout sen ɓami yeru hande Fergo Fouta a haali ɗo haala Fergo Fouta minen min jeeya koye nder pelle Fergo Fouta hande ko addi min ɗo meɗen kadi hono ɗum pelle ha heewi pelle ɗe gurdameje majje anniyaji ganniteɗi ɗi so organisation o feewi ala fof ɗum moƴƴere mum haaɗi
wonko e pewni kono won kadi ko heewi ko manki ɗum noon ko manque ma de organisation fulɓe aduna ɓe fof mbawa rendude ɓe mbaɗa fedde wotere e sana e dow gueɗel aɗa andi hay enen fulɓe wonande aɗa andi gurdam fulɓe andi ene jeeya e ndema e gaynaka ko en gurdam fulɓe jeeya ndemowo ene jogui guesa furba kono aɗa yiya hen kadi ɓiɓɓe galle ɓe joguiɓe hen jeylaji bo jeylari hanani warde furba ko furba adoto gollede nde jeylaji ndewa hen ne wayno pelle fulɓe ɗe foof furba mum ko tabital pulagu hankkadi kala fedde jokkide hen wona jeylari jeylari noon wallitta ko furba so neɗɗo so famiranoma ni tan e jeylari anda furba wona gaño mum kala ko dañi yotta Allah yotta furba furba kadi anda jeylari wona ɓi bamum ko kañum wallitta so pelle ɗe pamiri ni ɗe mbaɗiri organisation mum kala nde ɓe noddi eɓe kamɓe fof ɓe notonira ko jiɗɗen ko heɓoto hen mbo gurdam pelle ko ni foti waade fedde wonde yeeso nde yimɓe fof jaɓanande jokkande fedde wonde yeeso nde nde yeeƴo e pelle keddiɗi ɗe ɗum ɗo koye am jeeya ko ɓiyam mi accata caggal ndendinen gurdameje men ayi yimɓe wona ni woni dendal woni dendal ko dendal ɓerɗe ɓe ndendina ɓerɗe mabɓe ɓe ɓama koɓe anni e moƴƴo kene nafta leñol ngol fof gila e jangɗe ha e golle bo ko ɗum ɗo woni nafoore pelle so pelle paami mi raɓɓiɗino ɗo saabu konngol yoɗani e huno ko goto eyyi somi faami namdal ma a jarama Souleymane non bisimilla ma adno ko mbawɗa haalande men ko fate gurdam jiiruɗon gurdam pelle hannde eyi basi ala dombayi mi nani namdal ma kadi namdal ma ngal e ngal waɗi fayida ha no feewi ko hunde nde ganduɗa ko fotde namnede namniɗa affaire gurdam banggal pelle alhamdulillahi hande no wone yarude ni ene feewi holko addani kam wiide ene feewi sabu pelle ɗe ɗe goni sababu yimɓe ɓe gandodirano gandodiri ɗe goni sababu yimɓe woɗɗodirnoɓe ɓattodiri ɗe goni sababu yimɓe batti gollidde yimɓe batti hutodirde sabu ene jeeya e bandiragal foof ko adi foof bandiragal ko gandodiren so tawi en goni bandiraɓe en gandodirani bandiragal ngal ngal ngakkan ngal heɓata ɗon fayida joni noon ɗeɗo pelle ɗe goni sababu ɗe gandodiral yimɓe aɗa jiida ɗo e neɗɗo tawa an a anda oɗon jiidi joni noon ko pelle ɗe gari ko yimɓe hewɓe ɓe gandano ene jiidi woni sababu pelle ɗe goni sababu ɓe gandodiri jiidigal maɓɓe yimɓe hewɓe kadi ɓe ganduɗa tawa ene nanodiranno pelle ɗe goni sababu kadi ha jiitodiri ɗum ɗeɗo pelle foof ɗum ɗo nafoore heeɓima ɗo e pelle he joni noon ha joni eɗen ñaago Allah yo Allah nawru ɗum yeeso sabu enen fulɓe eɗen mbiya lekki dañal ko gandal so tawi neɗɗo en gandodirani en mbawata gollidde so tawi en gandodirani en mbawata suusodirde so tawi en gandodirani en mbawata jotodirde ha jotodiral ngal yetto won e nokku so tawi en gandodirani en mbawata huutodirde ɗum noon il faut ko gandal ngal adoto awa ɗeɗo pelle gurnam pulago hande woni sababu ɗum ɗo foof heeɓima hen ɗum ɗon ko yettore Allah ha no feewi ɗum woni dombayi inchallahu eɗen jeewa ɗo tan en gartata e musidɗo meɗen Ila Ba anne holno jiiruɗa gurdam pelle hande e nder windere nde alhamdulillah eɗen jetta Allah eɗen jetta jooɗiɓe ɗo ɓe Diawara Diallo Mouhtar Sow e ano
Baril Samba Baril Samba Baril Samba Coulibaly de Baril Samba Coulibaly ma mbiyen Diallo wati Baril Samba Diallo eyyi mi weltima e namdal ma ngal nafooje kewɗe keɓano e pelle ɗe nden yimɓe cuusondirano nde yimɓe no kulodira hande batte pelle ɗe mbaɗi sababu yimɓe cuusodiri ɓadodiri batti wallodirde et puis kadi moƴƴere fuɗɗima heɓade hen saabu saɗa yiiɗi moƴƴere ko ma gandotireɗa ma ganda neɗɗo nde keeɓa moƴƴere naata hakkude moon neɗɗo ma anda moƴƴere wawata nadde hakkude moon bandiraɓe puɗɗima yeytodirde surtout guure men ɗeɗo mawɗe hande Bamako e pelle ɗe nana pindina yimɓe kolla yimɓe ɗemgal men ngal nana ɓoccito men aywa hande pelle ɗe nana kolla wata jeeboɗen ɗemgal men ngal wata jawoɗen ko emen eyyi saabu ken leñol gandol ken leñol ɓoygol ken leñol teddinalngol ala fof en ngala e Afrique et puis gandira ɗen ko Allah kala to nanɗa pullo aywa a nani diiniyanke jiya pullo chrétien famɗi wiyani ala de kono ne famɗi so yiyama hawan yimɓe ɓe pelle ɗe andini yimɓe ɗum pelle ɗe andini yimɓe hol goɗɗum kanɗen ko ruttidade caggal ganden ɗo Bamako ɗo wona ɗo jeeyeɗen hayso mbaɗi ɗo duuɓi ujunere toujours mbiyeɗen kon hoɓɓe koten gure men Mouhtar Sow omo haɓano ɗum ñande fof omo haala ɗum e téléji omo haala ɗum e radio ji wona hande aywa hande enen ko ɗum jiɗɗen haɓanade no kotirten aywa mbiɗa yowa ɗo taw eyyi on jarama on beltanama no feewi on jaabima tigui namdal ngal tigui holno jiiruɗon gurdam pelle saabu hande mbiɗen gurdam pelle ene heewi nafoore wonande windere nde ha tegnone ɓiɓɓe fulɓe saabu fulɓe ina joguino caɗele jiitodiral e gandodiral ɗum foof hande sababu gurdam pelle ɗe ɗum addani ɗum waylade hande en puɗɗima saabu mbi sikki hayne joddeɓe ɗo hande ɓe ko sababude pelle ɗe saabi ha gandodirɓe ɗum noon ko nafoore mawde wonande pelle ɗe hande ɗe gaddi nafooje ɗe ganduɗa ɗe galata kayɗi ɗum noon en gartat e toɓɓere ɗimmere woni hol nafoore woni e pelle ɗe hande mbi sikki hay nder yewtere men ɗo joni on gari hen no feewi kono noon ha joni eɗen jiiɗi garten e Ila Ba o haalana men seeɗa hol nafoore wonde e pelle ɗe hande ñalawma hande mo gonɗe ɗo eɗen jetta Allah ha no feewi nafooje kewɗe keɓama hen surtout enen puɗɗi fedde joni fedde nde ɗon waɗi sababu enen gandotirɗen fedde nde guinnirɗen nde ko feere ko Fouta e jaatigueɓe mum fedde nde ko nde fuɗɗi hande ene yahay lebbi 6 ko nde fedde hesere eywa ande e dogdu jamma e ñalawma hay hanki dimanche koye ɗum min gonno fedde nde nde heɓama hen martaba mawɗo kala mawɗo gonɗo ɗo Bamako ɗo en jettima ɗum wona galo hen wona gando hen wona miskino hen ala fof mo fedde nde acci hen ala fof kadi fedde nde mo nde yawi fedde nde holko nde yiɗi ko waddude men gonten gotum pelle kewɗe mbaɗama pewnama mais pelle ɗe so ɗe puɗɗima tan so ɓooyi seeɗa ɗe jartan caggal ndeɗo fedde noon eɗen ñaagui Allah wata ndewa noon kadi eɗen ɗamini to Allah ndewayata noon saabu ko puɗɗiɗen yaade hande sernaɓe men tedduɓe wonɓe ɗo ɓe eɗen teddiniɓe eɗen kormiɓe kamɓe fof en jettimaɓe en teddiniriɓe aywa en jeehi hen nokkuji kewɗi kono ma Diawara Diallo ar hen ma Mouhtar Sow ɓe gara ɓe mbaɗa développé so ɓe mbaɗi développé caggal mum kadi fedde nde ko yiiɗi ma en ɓeydu hen kadi eɗen jowa ɗo taw a jarama Mouhtar Sow hol nafoore fedde wawi addude hande walla pelle mbiyeɗe Diallo Barel Samba a jarama a weltanama nafoore fedde ko addata hande ma ko wawi addude hande ko addi ko kay hande en jiiɗum sabu so hunde ari koko nafata ko ƴettete sabu en kaali joni ko sababu fedde rendini en ɗum tan ko nafa e Diallo Barel Samba eɗen jotta Allah eɗen jotta hakkilanteɓe men ɓe Allah hokki hakkillaji wawde rendinde leñol ngol ɗum koye nafoore fedde jeeya ɗum eɗen duttina ndu salminadu e Alhaji Ila Ba sabu Alhaji Ila Ba e Haalpulaar en mbi neɗɗo fof mo wawi yettude sababu wawi yettude Allah
ko sabu ha dammuɗi aljannaji Allah hokkimo ko suka julɗo kadi ko dimo sabu wona mantudemo de neɗɗo kala ko waɗi yo haale par ce que yimɓe ɓe ko joom hakkillaji en ko hiroɓe ɓe kiraɓe ko moƴƴi ɓe mbaɗa ko moƴƴi nafa windere nde sabu yimɓe ko ɗum kaani wurdude sowona ɗum wawi rokkude neɗɗo tan ko Allah yo Allah hokku enen fof ko nafata en aduna e lakara Allah hokkimo hakkille moƴƴo o lelima o miijima o wi ngol ɗo leñol hannde no ngol wayni sa daari ngol angol jogii alɗuɓe angol jogii annduɓe angol jogii laamɓe angol jogii miskineɓe angol jogii jambareji kono leñol ngol ne sari min somi ƴeewi tan min ila ba so birunge heeɓi ɗo hannde probléme ko birunge tan jiyammi e esiraɓe mum e yimɓe seeɗe pourtant wona noon hani waade ha no taw ñawro fof ne nooto hono mbaɗanmi mbeɗa yiɗi min nodda Allah ko Allah andi o sababu to iwrata yo Allah wallam julɓe fof ndenda ɗum woni fergu ɓiɓɓe fulɓe e jaatigueɓe mum o hokki heeɓi ha miijoji moƴƴi o lamdi yimɓe hewɓe dokkimo hen hakkillaji o heeɓino yaltiniri o wi eɗen cari mbawi rendude sen dendi ɗemgal men ngal haale par ce que hande pular ene maayi a ara e nder galleji men enen jooɗiɓe guure mawɗe ɗe taw ɓeɓɓe men e rewɓe men ko ɗemɗe janande kalata il faut que ɗemgal ngal haale saabu so ɗemgal wuuri leñol wuuri so ɗemgal maayi leñol maayi ɗum noon kaalen ɗemgal men jangguinen ɓiɓɓe men kollen ɓe diina kollen ɓe golle sen dañi ballodiren ɗum wawa yaade caggal en dentani yimɓe ne mbawa rentude so dentinani ɓerɗe mumen kadi il faut que tampana ɗum gimmoɗa jottoɗa bande neɗɗo a jogoto jawdi ma jaaha Dubai cooda marchandise kono neɗɗo sottaki neɗɗo a teddinan ɗum jottoɗe mawɓe men kala ɗo ɓe goni teddinenɓe gandinenɓe miijo men ɓe jotti mawɓe hewɓe haɓe jotti kalifa men Tijaniya ɗum woni Alhaji Amadou Hadi Amadou Mountaga Sey Oumar ceerno Amadou Hadi Talto Ñooro o weltani ɗum o hokki en haajuma hakkille makko e miijo makko e du'aw makko eɗen calminamo ɗo kanko e dendagal anduɓe men fof a faami de wiya fergo Fuuta yo rendu jehodiren woy e woyyo ɗum woni ko weeli e ko metti ndendinen jawɗele men ƴeewen 16 fulɓe joƴƴinen 16 fulɓe mbaɗen hen misidaji men mbaɗen hen janguirɗe men Qur'ana français anglais pular e gollirɗe métier kala coodede mobilaji men kala ko kewi ɗo mbadden so neɗɗo maayi ɗo tuusiren ɗum mobilaji men sen yiiɗi yaade to jeeya fof nawtire toon mbaɗen ko heewi ɓuuri no goruɗen ni ɓuuri hooram aɗa andi nafoore kay fuɗɗima eyyi joni garaten koye namdal hol nafoore fedde addata fedde hol nafoore addata nafoore fedde addata ko développement sa wi développement ko yaajede saabu neɗɗo goto ala ko wawi fewnude ma yimɓe ndenda nde mbaɗa ko mawni sa yi mawɓe men gandi nden neɗɗo goto wawa hundude tiba kono ene wawi bonnude tiba ɓe ndendina ɓe ndendan ɓe ndendina miijoji mabɓe ha tiba ka wawa yaade dow nafoore fedde addata foof ko yiɗodirde nde taf nafoore fedde addata nde fof ko dendal taf so yimɓe ndenti ala fof ko mbawa fewnude kala ko rendi huule herse ittane gueɗal kala ko serti songuire gotel nafoore fedde taf premier fof tafo ko dendal so yimɓe ndendi tan ballodiran ɗum woni nafoore ko fedde addata ewa jarama musidɗo meɗen Souleymany Diallo Diawara holko mbawɗa haalande men seeɗa e nafoore fedde eyi no Mouhtar Sow wini nafoore fedde kam so en mbi en kaal ɗum en juutnoto hen ha no feewi saabu ene yaaji ene jeeya e nafoore fedde ko adi fof taw ko mbiɗen annodirde ɗum ɗon ene jeeya e nafoore fedde saabu a andano kam mi andama fedde nde woni sababu ha en gandodiri ay nafoore heeɓi ene jeeya e nafoore fedde so en gandodirani en koolodirta en gandodiri joni koolodiral ari hakkude men
korodiral ari hakkunde men en batti yewtidde en batti gollidde en batti disnodirde en batti hokkodirde hakkillaji ayi gila ɗo nafoore heeɓima saabu sanano batte ɗum ɗon nafoore nde wa ɗum sana batte ɗum nafoore nde heɓata ɗum noon sa wiya jaato nafoore nde nafoore mum ene heewi ene jeeya kadi e nafoore hay enen koye men joni no jooɗodirɗen ɗo ni joni eɗen jooɗi ɗo ene wonde deeƴere ene wonde teeyre ene wonde hakkilantagal kadi ene wonde e teddungal ɗum ɗo ko nafoore mawde saabu hande men enen wonɓe ɗo ɓe surtout wonɓe ɗo isto jooɓe wonɓe en gandano hen wonɓe gandano men hen kono hangadin so en jalti ñande wonde kala to kawruɗen en calmodiran en bismodiran ayi en gonti gotum e nder ko gontuɗen gotum ko nden hoorare nde arata ayi hangadin so hoolare nde ari tan nafoore nde aran ɗum noon en mbawa haaldude ɗum ha gasa ko seeɗa seeɗa tan jubbeten hen inchallah musidɗo Iba Ba annon mbawɗa haalande men nafoore fedde hol nafoore ɓurde wawde yi'ede hen ha ande kay ndeɗon wawi wallude leñol ngol e hoore mum eyyi nafoore ene wayno tan ko ceerno Diawara Diallo haali ko kañum e Mouhtar Sow ko haali ko ko ɗum tan mataw deftanmi nafooje heɓama hen hayso haaɗi ɗum ɗo tan nde ɗo jonde ko nafoore an en gandutirano saabu fedde addani men andutirde Mouhtar Sow amin gandutiri ko wona hande mais fedde ɓadodiri amen ko ɓuuri ko hanki ko sowona ko minen mawditi aywa ceerno Diawara ha kaza ko noon aywa yimɓe kadi ɓe min jaadata ɓe fedde surtout fedde fergo Fouta addani kam mino gandutiral ha no feewi addani kam bandiragal ala fof hande ene fammi momi andotira hay somi andotira e jomum no feewi mbiɗa andi galle mum saabu ko fedde nde addi ko yimɓe jaata ene jaaha e galleji ko ɗum tan ko nafoore ɗe mbawata haaldede ha gasa joni noon ma en gaare wadde développé hol nafoore fergo Fouta ko annoyi wadde holko nde yiɗi wadde ma en gaare hen ɗo ha yeeso so Allah jaaɓi eyyi on jarama jaabuji mon mbaɗi fayida no feewi on beltanama tigui tigui e nder nafoore fedde way kono ala to haaɗi saabu so wiyama nafoore fedde ko ardi ko foof yimɓe mbawata hulede kerse taw ngala pelle e neɗɗo ɓe mbi hulante ko jiyanteɗo mo yiyantaki hulantaki ko noon Pulaar wi fedde noon ko kañum woni ko addanta neɗɗo yiyanede ko so yiyanama nden kulaneɗa e ñalawma hande o sen teskitima pelle ɗe nafoore muɗum e mbawa limtidde no mbiɗon ni on kaali on gayni kono eɗen gandi hay ɗo to jooɗiɗen e Pinal TV ko fedde taw kadi ko fedde wasaɓe hoore mum waɗi ngal ɗo gollal eɗen gandi noon ɗum ko hunde mawde no feewi wonande e golle ɗen saabu so yeehi ha yettima pelle ɗe meeɗa yiide yimɓe ɓe meeɗa jooɗodade jeeyi ha ndendi ha joƴƴini ko foti no Pinal TV ɗum firti ko nafoore pelle ala to haaɗi e joni noon ha joni en jokkata namde hade men artoyde fergo Fouta en jokkata namde taw e namdal men tatabal e hol caɗele ko pelle gaddi e ñalawma hande o e Mouhtar Sow alhamdoulillahi rabbil alamina caɗele ko pelle gaddi hande Diallo Barel Samba ko mawni kinare mawni kinare hande ɗum ne jeeya e caɗele pelle par ce que neɗɗo sa mawni kinima tan ay bonni foof par ce que sa mawni kinima mbiyata ka ardetaki hay goto wonta yeesam gonɗo yeeso ma foof hay sone wawi ko hokka ko gonta ko aɗa ñowa ɗum caggal aɗa ŋacca ɗum caggal nanna haasidagal nanna bonande foof ɗo hande ko toɓɓere mawde e caɗele e ko tampini pelle ɗe neɗɗo saɗa yiiɗi ardade il faut que jaɓa gardeɗa saɗa yiiɗi teddinede il faut que teddina yimɓe saɗa yiiɗi hulede a hulan yimɓe saɗa yiiɗi hersede a hersan yimɓe saɗa yiiɗi ittanede gueɗal a ittana yimɓe gueɗal kono sa wiya ardetaki a ardotako gardiɗo fof ala ko woni ala ko wawi hankkadin
fedde fof wonde toon wontata ko ɓi bamma wayata kono ɓingu babagu ni wona ɗum pelle ardi poɗodirol pelle ɗe e poɗodiral ardade nde ko ɗum woni ko nanni caɗele so wona ɗum hande pelle ɗe ɗo foof goto fof wi yiɗi ko pulagu yaara yeeso eɗen ɓuura ujudere fedde ha hande en ngala 16 ɗo e Bamako e ɓe fulɓe jeeyani koye munen wona gonga ɗo woni caɗele men en laaɓotirani deedi taf laaɓotirani deedi taf ɗo woni caɗele men sen laaɓotiri deedi en guitti kufunaji gonɗi dowɗi en gacci ko woni il faut que hunde wonde nen toon Diallo Balel Samba ma haale ma haale ñabbuli ɗiɗi ha tatini toon sen kalani ɗi ɗi cafre en jaata il faut que gaccen haasidagal e naafigagal e mawni kinare naafigagal e haasidagal e mawni kinare ɗum woni ko heeri pelle ɗe ko heewi hen neɗɗo kala mo Allah hokki yeeso joneɗen mo ñande Allah ittimo ɗon kala ɗe joneɗa neɗɗo so Allah ittimo ɗon so waɗimo ɗum no yonete o wonta conseiller ma o yane walludema yimɓe ɓe ne mbiya jowuro kiɗɗo yiɗa jowuro keso ɗum wan ɗum ko ha ɗum wan mi jaɓani ɗon noon fotani wonde noon noon a wonan jowuro neɗɗo ala ko ari heddade so wona laamu Allah andu tan hunde fof ko feccere ñande Allah feccanma nde feccanima weeli neɗɗo metti neɗɗo ko an woni ɗon balleɗa e ɗum ñande Allah ittuma ganda wona Samba wona Demba ko Allah ittuma mo Allah waɗi ɗon o kadi balla ɗum par ce que ko affaire wuuro ɗum ɗo kadi ko affaire leñol il faut kam ko caɗele gonɗon pelle ɓe guitta ɗum hen guitten haasidagal hakkude men e naafigagal e mawni kinare se guitti ɗum goto fof ko hokka ko so goɗɗo hokka ko so a yonama ɗum wallahi caɗele pelle ɗe ɗe gasan haɗe laaɓa ɗum ɗo ene e ñawu men Diallo Balel Samba jarama Moutar Sow e musidɗo men Souleymany Diallo Diawara Diallo holko mawɗo haalande men e caɗele ko pelle gadde e nder renndo ngo hannde eyyi pelle ko gaddi caɗele ɗum kam ala mo humpi kala gonɗo e réseau sociaux ene andi hande kam luure gonaɗe ɗe saabu en jii ɗeɗo pelle yimɓe woɓɓe nani hen ene kaɓa tawa anda kam mi andama rendini men tan ko fedde sana batte fedde mi yiyani foof kono rendina men kono yettodira men kono noon joni batte fedde rendinini men donken foof enenne ko mbaɗɗen sana luurodiren hen en jii woɓɓe ene luurodira hen woɓɓe ene kaɓo hen woɓɓe ene bonodira hen ɗum foof ɗeɗo pelle yiyama kono wona noon foti wonde hono joni no Alhaji Mouhtar wini gueɗe goɗɗe eɗe goodi il faut guitten ɗe men o wi guitten haasidagal guitten mawni kinare guitten naafigagal ayi ɗeɗo ɗiɗo ñabbuli foof tati ɗi foof kodi ñabbuli ɓernde ñaw ɓernde welani safrude ene tiiɗi safrude ha no feewi puisque ko ɗum ñaw mo ganduɗa ko ñaw ɓernde neɗɗo mo ganduɗa tawa rufananima bonnananima hay hunde ala ko meeɗi waddema jiya ɗum tan gaña ɗum ɗum andi ɗum kay jarani a faami batte tan ene ardi awa kala kadi mo jiiɗa gardiɗo ko ma Allah ardina neɗɗo ha gasa de yimɓe gardina ɗum ene jeeya e probléme pelle men ɗeɗo wasde yonodirde ay yimɓe so tawi on gondi on jonodirani tan hankadi ñande foof ko luure e ƴattoje e haareji kono an place mo dokkaɗa o min so tawi mi yonamama an hande Dombayi place mo wonɗa e ɗo e mun hande o ko place mo ganduɗa fulɓe foof ene jiito hen ko e mun kadi fulɓe fof keeɓi hen nafoore saabu wona an joɗaniɗo hoorema ko leñol ngol fof joɗaniɗa ɗo kadi joɗoriɗa ɗo ko yidde wallude leñol ngol joɗoriɗa ɗo ko yidde ɓamtude leñol ngol joɗoriɗa ɗo ko yidde nafde leñol ngol saabu ko e leñol he jeeɗa hono no Mouhtar Sow wini kadi sa nani leñol ko ɗemgal tinnoɗen e ɗemgal he ɗum noon o haali ɗo ñabbuli tati kanko mawni men Mouhtar Sow ay ñabbuli ɗiɗi nani hen ɗiɗo foof Allah adi wofirede ñaw haasidagal e ñaw mawnikinare holko halki Iblisa mawnikinare ay adi wofde Allah foof ko Iblisa holko wofiri Allah mawnikinare
wadde nde o mawnikini Allah wi mo ɗala min tagma min tagi mo mbimi ya sujjan o a salima sujjande on wona on calaniɗa ko min Allah jamirɗoma o ko min caraniɗa e pular a faami e pular Allah wimo noon Allah wimo noon koye arab hono wimo a faami joni noon ma en garo hen so Allah jaɓi joni noon o mo mbimi ya sujjan o a salima sujjandemo ganda ko min tagma ko min tagimo joni wona kanko calaniɗa ko min calaniɗa ayi ɗo iblisa halkira ayi o mawnikinima ayi Mukhtar Sow ari e toɓɓere mawnikinare o ari e toɓɓere hasidagal adi hasidade fof ko Habila ko ɓi baba Adama o haabi o haasidi musidɗo makko mo jiidi yumma e baba Gabila batte kamɓe ɗiɗo fof won gueɗal ngal Allah hokki ɗum kanko noon gueɗal makko ngal kanko Gabila ngal Allah hokkimo ngal o yawi ngal gueɗal ngal Allah hokkimo ngal e ngal hokki Habila ngal o wi Habila handani ko hokkako ayi firti wadde ko kanko handi hen Allah noon tagiɓe kamɓe fof Allah ɓuri andude maɓɓe ɓurɗo handude hunde nde ayi ɗo haasidagal ardi awa kala ñaw mo jiiɗa bonɗo gonɗo e aduna jibinta ɗum ko haasidagal jibinta hunde fof mawnikinare haasidagal jibinta ɗum sabu wonko Allah hokkuma an sa haali aɗa nanane an to jaaɗa fof aɗa yiyane Allah hokkima jawdi ndi aɗa nafqirana no mbeɗereɗa min mi heɓani ayi mi haasidinoma ayi ɗum ɗo ko ñaw haasidagal addata ɗum kala ko jiiɗa ñaw bonɗo gonɗo e aduna he ko haasidagal jibinta ɗum ɗum noon pelle men ɗeɗo hande sa daari won yoga e pelle hay wasde ɗe sosede ɓuuri moƴƴude holko woni hay wasde sosede ɓuuri moƴƴude fedde so wonti ko ƴattodiral e luurodiral e kaɓodiral e gaybodiral ko ndeɗon fedde nafata wala ɗum haydara ndeɗon fedde hay nde ɓudde ɓuri kode gollirte saabu kayre so nde gollirama tan hangadin kayre ko bonande mayre tan nde heewata ɗum noon eɗen jiiɗi raɓɓiɗinade ɗo inchallahu taala a jarama no feewi mbeɗa sikki en paami holko woni caɗele fulɓe ɗum noon ila holko mbawɗa ɓeydande men caɗele fulɓe seeɗa caɗele pelle eyyi min ko ɓeydan men tan ɓe gayni haala ka déjà ko ɓeydan men tan ɓeydi caɗele ɗe ko wasde janngude il faut que mbaɗen concentré e jangde nde janggen pular men o jaati taw sen jangi pular o tan hundeji kewɗi ne wadda men eɗen kaɓa batte hundeji kewɗi taw motani haare hundeji kewɗi ne kaɓa men ene mbadda men taw hanani waddude men hay haasidagal manggal ngal e addani ɗum ko wasde janngude nde joni ƴeewen no sukaɓe ɓe janggiri neɗɗo sa janggi tan a finan sa fini a gollan sa golli tan sa nani aɗa haasido neɗɗo ma aɗa bonana neɗɗo tawta ka ala golle sona so aɗa jogui golle aɗa waɗi occupé golle ɗe wonko woƴatuma ko wona haɓade goɗɗo ewa probléme o base o fof ko jangde nde taw so yimɓe janggi tan ɗeɗo gueɗe fof giwane men sa ƴeewi leyɗele tubakoɓe ɓe wonno goto kala ko finan ene golla haaju goɗɗo ala e goɗɗo so yiiɗi a ɓoroto ɗo e lawol yimɓe ɓennuma ɓe jiyatama ni saabu ɓe doganta ko golle mabɓe ɗe wata ɓe jettade retard ay wasde golle ɗe de wasde hebde courage e gollude ɗe jooɗade galle tan aywa wiya goto tan yo jogo galle fof ene jeeya ko ɓeydi probléme uji men fof enen e yollo won ballo a jarama Yila Ba no mbiɗon ni ko noon tigui caɗele meɗen ɓurde mawnude haalama e hollama kadi noon eɗen gandi hande darata caméra o no fewi pelle ɗe ko ɗum woni caɗele muɗum ɓurde mawnude tigui tigui saabu caɗele ɗe ɓurde mawnude woni ko mawnikinare mbiɗon haasidagal ɗum woni ko ɓuuri mawnude ɗum ne so wone leñol firti leñol ngol mayat eɗen gandi kadi yimɓe men jollodiraka e on gari hen e neɗɗo e meɗen wawi wonde hoorejo so ñande woni hoorejo ñande woni nde e kewɗen fuɗɗade haɓade jomum e won ganda goto wi fulɓe son gardinmaɓe kewi wadde koɓe ceekat tuuba maɓe ngabbima dow lekki kamɓe ɓe keeɓa less ɓe daroɓe gona e hoynade maɓe mbiyama hirsu e goɗɗo ganda goɗɗo wi ala fulɓe wona noon mbayi caɗele fulɓe ko fate pelle mumen tigui woni ɓe dokkete hoolare ha gasa
kono noon ñande dokkuma hoolare nde ñande hemɓe certa e hoolare nde way noon kono ittude neɗɗo dokka ɗum neɗɗo kono taw ka guittoɗo hoore neɗɗo gitta neɗɗo mi itta neɗɗo mi rokka musidɗam mi wiya ɗum neɗɗo o nani kono taw komi guittoɗo hoore nde beele o neɗɗo on ko naftata firti ala ko nafata ɗum noon neɗɗo so ardinama so hoolare ala e mum walla so yimɓe koolaki neɗɗo mo gardino firti ko way kono rokkude neɗɗo mbo ala e wonki ɗum firti nafoore ala hen ɗum noon caɗele men hannde ko rafi o fof yummumi bamum koko kalɗen ɗo ko woni koko faati e tigi tigi e mawni kinare e rafi yondinade ɗum noon e rafi kadi hoolondirde ɗum noon jettama no feewi en jokkat namdal ngal ɗo namdal noon e ngal waɗi ko heewi ko namdal ngal wi e holko pelle ɗe poti wadde ngam nafooje mawɗe keeɓe e nder hen e nder pelle ɗe e mbeɗa sikki ila ba e aranata men e holko pelle ɗe poti wadde beele nafooje mawɗe ene keeɓe hen eyyi ene heewi ko pelle ɗe kaani wadde ko waɗi nafooje surtout minen fedde nde min puɗɗi jooni nde gonmi vice président mum nde aywa fergo Fouta fergo Fouta e jaatigueɓe mum noon wona fergo Fouta tan de kamɓe e jaatigueɓe maɓɓe sabu nde fergo Fouta ari ɓe tawi jaatigueɓe ɓe jaɓɓimaɓe bismimaɓe gollidi e maɓɓe kadi ha ndesodiri e maɓɓe jaati aywa hol nafoore premier fergo Fouta ko annoyi wadde nafoore premier ko wallude yimɓe men wonɓe ñooro ɓe ngala hay ndiyam ko yari fergo Fouta ƴeewonno ɓe guri ɗe fof no keɓiri ndiyam ko yari eyyi ɗum fergo Fouta ene ummani ɗum ene yiɗi gollude ɗum ene anni e gollude ɗum kadi gollan ɗum kadi so Allah jaɓi nafoore ɗimmere ko holɗum hande Bamako ɗo bamuli men fof keewi mayɓe mayɗo so ubbama hande nde wonata lebbi jeegom ma goɗɗo arawa fawa dow mum ma ɗum ittama ɗon hande neɗɗo yimɓe hewɓe ñorankoɓe ene jiiɗi nawtude mayɓe mumen tawata ko ala moyen no nawtiri fergo Fouta ne yiɗi gollude ɗum watta kala mayiraɗo ɗo taw ne yiɗi suurede ɗum mayɗo mum toon taw ubbittake saabu waɗa to men to on ubbittake eyyi nawa toon suuroyo ɗum toon fergo Fouta ne yiɗi ittude ɗeɗo caɗele gonɗe ɗo ɗo Bamako ɗo woɓɓe nan ɗo yimɓe maɓɓe ne canko aɓe jeeɗi nawtude taw ɓe ngala moyen no ɓe nawtiri ɓe ngala moyen no nawtiri ɓe fergo Fouta ne yiɗi wallude ɓen no nawtiri mayɓe mumen fergo Fouta ne jogui ko heewi ma Ceerno Diawara ar hen ma Mouhtar Sow ar hen min mi yowa ɗo taw ko fergo Fouta yiɗi wadde eyyi salminama no feewi e Mouhtar Sow nam holko pelle poti wadde ngam nafooje mawɗe keeɓe hen Diallo Barel Samba a jarama aɗa andi ko pelle poti wadde ene heewi kono dañan tan ɗo ɓamɗen bani adama koko jiiɗa eko nanɗa jiiɗa eko nanɗa mi naari gando goto ne wiye Alhaji Mamalla min Souleymani Bousra Korka Ƴello jooɗi ko Pontinoir o wi neɗɗo saɗa yiɗi heɓde aduna o wi janggo o wi saɗa yiɗi heɓde lakara o wi janggo ko pelle kaani wadde fof e aduna tafo nafoore heeɓo hen ko toɓɓere nde ila ba haali joni nde jangɗe kala fedde rendude yo ador tafo jangɗe sabu ko jangde momtata humam binnago ko heewi neɗɗo ne waɗa ene feele ko tawa anda sa andi sene boni a waɗata jangde so ɗum ɓenni golle janggen gollen ay gollal wona golluɗo fof dañata yimɓeɓe ɓe paama kono so neɗɗo golli ene haɗa ɗum nande ko ɓiɗɗo bonɗo kaari ko ɓiɗɗo bonɗo gollata sa golli ka nanta ɗum golle ɗon ko arsuko dañal noon ko arsuko mo Allah neɗɗo wawi gollude ha ma taw dañani kono aɗa wawi kay wiyede kay kaari kay wona ɓiɗɗo bonɗo oɗo subaka fof so ndungu ari o yahan guese o rema bo hayso dañani gawri nanta ke ko ɓiɗɗo bonɗo dawata bo il faut que janggen gollen mbeɗe wiya pelle ɗe foof pelle fulɓe ɗe foof sa wi pelle fulɓe ɗe fof hande aɗa wayno a nanni fergo Fouta foof woni wonde goro bone ko yidde hoore mum
woni meɗen nodda yontaɓe leñol ngol e goro boneji leñol ngol wona wonde joom jawdi woni goro bone non wona wonde lamɗo woni goro bone woni wonde goro bone ko andude hoore mum woni andude hoore mum ko andude fodde mi naarimo kadi même kanko alhaji mamadou Souleymani o wi so Allah hokki neɗɗo hakkille ala fof ka heɓani o wi organisation mum woni koye junngo ma o wi kono so neɗɗo heeɓi hakkille ala fof ka dañane aduna sabu ko hakkille hurata ko hakkille hersata ko hakkille rewata Allah jokkata en ɗam ɗum noon nafoore pelle ɗe no mbaɗata ha nafoore heeɓo hen janggen gollen jonodiren il faut que jonodiren neɗɗo yo yone bandum ayi ñalawma hanki jawdi gila aduna o taga jawdi ene woodi noon ɓurodiran tan saa fof garɗo ɓuura saa goɗɗo ha yettiɗo jottiɗen hannde ɗo wonde ujunere luukete hannde million luukitaki koye saa waɗi noon neɗɗo saa fof mo Allah hokkuma saa o tinno moƴƴin saa o yone bande ayi hanki ko ñalawma nayyi wonno a yiyan neɗɗo ne jogui kolce sappo ko aɗa wawi ittude hen ɗiɗi tati nayyi ndiila bande naftoro haasidagal guila aduna o taga Jawara Diallo joni haali ko addi haasidagal ko andi ɗum koye wona hande kono neɗɗo ne fasnotono paso mum neɗɗo ne fasnotono paso mum neɗɗo yo dañ ko jaɓani wiide paso mum e réseau sociaux ɓi bamma ko desdiɗo ma ko gurdiɗo ma ko maydiɗo ma onon ndendata kumda dewle joddoto inde naddata jumaji e jamaji gubbitta mayɓe resanma ndesana ɗum yo dañ ka wiyani ɗum yo dañ ka jaɓani wiide ɗum haala yirloto haala ko hendu ko aduna heɗoto yo dañ ka haalani neɗɗo yo yone bandum hanki pasiragal ne wonno so wiyama ɓi iila bani humane ila jeeya ko biiru ano Diallo Barel Samba aɗa to gonɗa to mbiya ɓi ila bani humane ila noon mbeɗa andi o yejjid haalande kam kono mi notoy tomo ɓama gaarima kaɓɓa jaaha notoroɗamo pasiragal e ko an jeeyi ma mayi ñamande nde ne hedde makko somo wuuri o yoɓat ñamande ayi hanki ko ni woruno goro boneji ko ni mbaddanno wona kaari dañi tan e oɗo hanki tan galle mabɓe hirtotano ko e Allah ne wonda ɗum ko Allah addir ɗum weltonomo ma ɓe ko miskineɓe tan ɓe dañi hande ɓe kaari i aɗa ɓuuri Allah andude koɓe gonno bo dañal heddota ko nokku goto e basal wona ndun ɗum noon tinnoɗen jonodiren teddodiren ballodiren yontaɓe fulɓe yoɓe dutto ɓe koota hono no mbirunomi ni kala ɗo ɓi fergo wori hade ma hokkude bande ñande fof linggu yo ñaam hollumo no linggu ngu jagguirte yoɓe tinno ɓe mbaɗa projet ji mawɗi ɓe mbaɗa usine aji ɓe mbaɗa forage uji ɓe mbaɗa jardin ngaji ɓe guekkida yimɓeɓe golle naftoro ɓe guekkida yimɓeɓe golle naftoro organisation moƴƴo waɗe hen batte ko min e kaari jiidi ala hen so ardinama so moƴƴinani guittemo ɗon mbaɗen moƴƴinowo ya taw o jiida e makko hay hunde ardinte ko bawɗo taw ene yiiɗi ene moƴƴina ɗum noon mi yowoɗo e haala moƴƴani hunuko goto mi weltima nam Jawara Diallo holko mbawɗa haalande min ko pelle ɗe poti wadde hannde gam nafoje mawɗe keeɓe e muɗum eyyi no Moftaro wini tan pelle ɗe kam ɗe poti wadde ko hirodirde saabu kiram ɓuuri haasidagal surtout kiram moƴƴam pelle ɗe wonko ɗe mbaɗi eɗen ceedi pelle ɗiɗi eɗen goodi pelle ɗe alhamdulillahi ɗe golli nafoore majje yiyama andi joni mbiɗen oɗo studio woni sababu mum ko sababu fedde Wastaf bon eɗen gandi pelle ɗiɗi goɗɗe eɗen goodi ɗenne wonko ɗe mbaɗi fedde wotere ene wiye fedde yiɗɓe ceerno Ahmadou Oumar hono joni mo Mouhtar Sow wi ceerno Mouhammad Lamine Mamoun Derek saabu on tan jibini yum makko ceerno Amadou Hoore Ñiwo ceerno Amadou Hoore Ñiwo on ene jogi won fedde won pelle ɗe innira pelle ɗe
ceerno ahmadou oumar gurdam mum suɓino ko wadde mawludu kanko suɓanoke ziyara kanko suɓino ko mawludu so mawludu heedi o nodda leydi ndi fof o nodda continent o fof o nodda aduna o fof yo ar ɓe gurtin ɓe ndenda e maɓɓe ɓe gurtina jamma jibinede nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗum gila e gurdam makko Allah waɗi ha o ruttima o acci ɓesgu mo ganduɗa ari rontimo e dow ɗum dontugol ngol ganduɗa ko dontugol moƴƴol ko dontugol ngol ganduɗa ko rewde e fele nelaɗo Allah e sunna nelaɗo Allah e nder ɗum noon joni Allah addi ɗeɗo pelle wastaf joni noon pelle goɗɗe cosa ginnirama joni wiya joni ɗala mawludu fof yimɓe ene ndento e hoore ñiiwa so yimɓe ɓe ngari caroto ko e galle ceerno he e galleji hoddiɓe joni mbaɗen feere mahen toon galle tawa galle o ginniremo galle nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam so en mahi galle o kala garɗo mawludu tawa hankadin ko ɗon tan jippoto jarani kono yaha e galleji hoddiɓe jarani kono yaha e nokku ara ɗon fedde nde rendini kalis alhamdulillahi ko million ngaji ndendina hande galle o darnama o fewnama o gasi kala ko miijotoɗa ene waɗe e galle waɗama e makko fedde nafi kala ko miijoɗana galle ene sohli waɗama e galle he kala ko galle ene yiɗa waɗama e galle he galle o kadi o innira galle nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko fedde wastaf woni sababu andi ndeɗo fedde waɗi nafoore fedde wonde nde ko fedde imama aliyu e gardagol ceerno abdoullahi mo ahmadou aliyu abdoullahi on hoore mum ene e jeeya e fedde fergo Fouta kanko hoore makko woni président fedde nde fedde nde nde mahi madrasa mawɗo to nder wuuro men awoyni ɓiɓɓe julɓe ene jangguine hen sa nani diine ɓamtata diine ko gandal so gandal ala diine wawa ɓamtade renata diine o reni diine o ko gandal imam aliyu kamɓene ɓe ndendini kalis million ngaji a faami ɗum woni maha hen madrasa mawɗo gueɗe ɗe foof tawa kanumne ene toon kamɓe almuɓe janggoɓe ɓe gueɗe mabɓe foof ene hen hay hunde ala ko manki hen hay hunde ala ko yatiri hen caggal ɗum noon ko nafoore e pelle he ɗum ɗon inchallah ɗum noon e jarama Jawara Diallo en paami mbiɗon no haala ka wayni joni ɗeɗo pelle ɗiɗi yo pelle ɗe ñembu pelle ɗiɗi ɗeɗo ndeɗo fedde innirani ceerno Amadou e fedde Aliyu ɗeɗo pelle ɗiɗi fedde hen foof wonko waɗi nde fedde darni galle taw ko galle ɓurɗo mawnude taw kadi mo ganduɗa ko jipporɗo hoɓɓe ɗum woni so jiyar waɗi so waɗani neɗɗo julɗo kala to yiya so ari jippo e on galle ɗum ko nafoore mawno fewi ɗum noon firti pelle ɗe ñembu hono ɗen pelle nde to fedde nde mahi jangguirɗe ɗe ganduɗa taw ɓiɓɓe julɓe kala ene ndenno no jangga ɗon taw alda e jelari alda e caɗele alda e tundi ɗum noon firti ko ɗum ko nafoore mawno no fewi ɗum noon mi nani e nder haala Ila Ba o wi Fergo Fouta ene yiiɗi e yuɓɓinde ko fate forage uji e ko fate gueɗe goɗɗe e ko fayi noon beele hakkillaji mon ina ko fate saabu aɗa andi Fergo Fouta darani koko fate ɗemgal darani koko fate yoltude hujjaji ɗemgal wiya noon ɗemgal nanggate koye nokkuji nayyi nokku gadano woni média ɗum woni haalirde hono ni no télévision radio hono ɗum e nokku goɗɗo ko laawol nokku tataɓo o woni jeere nokku nayoɓo woni bureau ji beele woni hakkillaji mon to goni e ɗeɗo gueɗe nayyi e wadde hen gotel beele ina hakkillaji mon ina e sodde auto ji taw mbaɗoji ya garta kon ɗo ñooro taw kadi ko ɗemgal ngal haalate hen walla woni hakkillaji mon to goni wadde ko waye média ji radio ji walla télé ji walla hono ɗum e bandum beele hakkillaji mon ina e ɗeɗo gueɗe hol miijo ma Ila Ba e nder ɗeɗo gueɗe eyyi hadema hakkude Ila Ba ko ɗon ko ngol Fergo Fouta eyyi hakkillame ɗum e ko ɗum ni Fergo Fouta darani Mouhtar so iwi haalde ko way noon joni wonde yimɓe janggu yo gollu jiɗɗen ko Fergo Fouta jangga watta gollude e neɗɗo saɗa golla tan a heɓan ko ñamɗa heɓde ha heewa noon ɗum ko Allah welete hokkuma ɗum ene heewi noon sen mbiyama en gollu tan mbiyen en ngala moyen no gollirɗen eɗen jogui moyen eɗen jogui hande ndiyam hande en mbaɗanama barage uji
en mbaɗanama forage uji aywa eɗen jogui ko golluɗen hande e gueɗe kewɗe nan toon ne mbawi addude jawdi taw a tampani no fewi ni ene wayno margol guertoɗe en hande ko aduna mo gonɗen margol jawle en tampinta no fewi lamdaki dépense kewɗo lamdaki kadi moyen mawɗo hayso tawi ujunnaji ɗi tan joguiɗa aɗa wawi fuɗɗorade sa fuɗɗori nde wonata hitande a yiyan ujunnaji ma ɗiɗi ɗe wontanma million ngaji ha heewa mais ko jooɗade tan ne wiya ene fadi e Allah aywa Allah hay goto ƴoganta ngaalu on wawi toɓnude on wawi uddidde yimɓe adda fewna on wawi addande yimɓe fewnoɓe barage uji on wawi addande yimɓe asoɓe ɓulli joni heddi ko onon enen ko emen mbakkiloɗen Allah mbasen jooɗade galle gollen mais janggen taw saabu ɓeyde hokkata neɗɗo ɓerde golle ko jangde sa jangi tan a heɓan ɓerde gollude par ce que sa jangi a yiɗata wonde caggal jiɗɗata ko yaadude e yimɓe jangguɓe ɓe awa mbiɗa yowa ɗo ha seeɗa Moutar Sow namnal ngal mbeɗa faami ɗum tigui tigui mi faami namnal ngal joni noon guila puɗɗuɗe gonnoɗen koye gurdam pelle a wino ma artoye amen e fergo Fouta joni noon nde gartuɗa e fergo Fouta ɗo ɗon tan jinnomi haalandema président fergo Fouta e gollidiɓe mum nde konngol jokka e haala fergo Fouta par ce que hunde fof ko mbiɗa jiiɗa e aduna waɗi gonɗo yeeso joni joni en kaali ɗo mbiɗen sa ardi neɗɗo yonemo fergo Fouta ñalawma hannde wonmo ardini kadi minen enen fof eɗen jonamo gardinɗen hannde fergo Fouta président mum ko Alhaji Amadou Ba jeeya ko Awoyni ɗo Bamako ɗo jooɗi kanko woni président fergo Fouta kadi meɗen calminamo meɗen beltanimo meɗen caggal Allah e nelaɗo mum meɗen jonamo premier vice président ɗum woni Alhaji Ila Ba deuxième vice président woni Alhaji Barka Nango Dara jooɗiɗo ɗo secrétaire général mayre ko Amadou Modi Diallo jeeya ko Madina Alheri président relation de extérieur ɗum ko Alhaji Bassirou Ba to Awoyni eyyi donc joni waktuji meɗen ɗi ma jafoɗa enen ɓaadi gasde ko jiɗɗen joni ko yawnade tan garen e miijo e namdal ngal to woni ɗo eyo ñande wondema e gartoyi tawa eɗen kala membre o fedde nde d'accord joni jiɗɗen noon ko artude e namdal eyo ko wonani fedde nde saabu en nani on mbi oɗon jiiɗi wadde forage uji oɗon jiiɗi daranade ko fate jangde hono ɗum e hol yiyandema e ɗum yiyandame ɗum ko neɗɗo andi ko anniyima kono ko Allah gollata ko Allah andi ɗum ko fergo Fouta fof kala ɓi Foutanke min e an e goɗɗo e oya enen fof ndendata mbaɗen ɗum par ce que ɗum wawa yaade caggal jawdi ko wiyane waɗe ɗo ko wawa yaade caggal ge jawdi hayso goto ne jogui jawdi aduna ni fof ne wawi wadde so enen fof en ndendi e mbaɗi ɓuuri yodde ɗum noon eɗen noddi alɗuɓe men e anduɓe men e miskineɓe men nde enen e lamɓe men lamɗo ko Allah nde enen fof ndendeten ndendinen jawdi men mbaɗen ɗo kooliɗen ha ɗum ɗo wawa darade ha ɗum ɗo wawa darade eyyi ko ɗum ɗo tan jimmi rendinde hen wona fergo Fouta hande ne jogui milliard wona ne jogui projet ene ƴeewa kaliseje e leyɗele no jikke men woni ko Allah e nelaɗo mum e men e jikke men woni ko Allah e nelaɗo mum e men ko enen nototo enen fergo foof e jaatigueɓe mum ndendinen jawɗele men pewnen ko jiɗɗen fewnude ko organisation développement ne hen ha e heewi par ce que ko golle gurdam kedde gurdam men ɗo gaccuɗe foof jiɗɗen ko ɓiɓɓe men e taniraɓe men so gari ɓamta ɗon ha ɗo haaɗi keɓen hen nafa aduna keɓen hen nafa lakara allahumma salli ala seydina Souleymani Diallo Diawara Diallo ko mbawɗa haalande men seeɗa e fergo Fouta eyyi machallahu a namnima kam ko jimmi namnede no feewi saabu sa namnima kam ngal ɗon namnal kadi mbiɗa welto hen no feewi saabu fergo Fouta ene wayno machallahu Alhaji Ila Ba arani men hen Alhaji Mouhtar Sow wonko haalani men fergo Fouta ko adi foof ko fedde nde sosira ko yen gandodir taw saabu so tawi en gandodirani hay hunde ala ko mbawaten gollude hay hunde ala ko mbawaten fewnude aw fergo Fouta miijo mum arango foof ko yen gandodir enen Foutankoɓe sa wi Fouta noon a wiyan Afrique mbiya Europe mbiya Asie mbiya Amérique kono hatta lasli o kay ko Afrique ga
ɓiɓɓe fergo Fuuta ala fof to ɓe ngala e alam Allah hen eɓe cari hen kamɓe fof kamɓe wonɓe e alam Allah heɓe fof jiɗɗen ko rendidde gandodiren jotodiren mbatten gollude sabu hono golle ala en nani ko Alhaji Ila Ba wi ko hunde fof ko gollal ardi ɓe mbi kala mo ala meccal mecca diine mo wajibu neɗɗo ma jogoɗa ko meccuɗa mecce noon ene keewi façon ngaji enen fulɓe eɗen jetta Allah ha no feewi wona wasu wonko Allah waɗani men wonko Allah hokki men kono ayi ko mankira ɗen tan ko wasde rendude nde wonno so tawi on dendani hay hunde ala ko mbawaton gollude so tawi tan on dendi hankadi kala ko gummani ɗon ballal Allah yantana hen ara ko jiɗɗon wadde ko mbaɗon ɗum Moukhtar Sow haalani men ko fergo Fuuta yiɗi wadde Alhaji Ila Ba haalani men ko fergo Fuuta yiɗi wadde ha joni kadi eɗen mbaɗa ewnago kala to ɓi Fuutanke woni en gewni hen Mali Sénégal Mauritanie Guinée e jaatigueɓe fergo Fuuta enen foof garen fedde nde hay goto hen ɓurani hen goɗɗo enen foof pote mayre miijo men ko woto anniya o ko goto enen foof jiɗɗen tan ko ɓamtata pulagu ngu koko nawrata pulagu ngu yeeso ko ɗum tan woni ko jiɗɗen en beltima hen haako on jarama e oɗo saaha joni Ila Ba konngol ma cakkitgol konngol am cakkitel ko meɗe salminma meɗe salmina bandiraɓe men anduyiɓe darde men foof ɓe gewnoɓe yoɓe tinno yoɓe gar ɓe janta e men jaggotiren gonen gotum enen ken bandiraɓe neɗɗo ko bandum neɗɗo sa jaggani banda tan sa reynaka a ƴeewen bandiraɗo goɗɗo jagga mbaɗa banda eywa kamɓe fof yoɓe gar amin beltani télé o kadi amin beltani sukaɓe golloɓe ɗo ɓe amin beltani alam o fof fedde fewnude oɗo télé o amin duwonoɓe kadi amin ñaagui Allah yo Allah nawru télé o yeeso mamin ngar kadi minen min janta e télé o komin mbawi hen komin mbaɗa so Allah jaaɓi inchallah Souleymane Diallo konngol ma cakkitgol eyyi machallahu ko weltare ha no fewi ko adi foof amin calmina télé Pinal TV amin calmina gardiɗo o saabu ɓe mbi so linggu yari kalaw yo yettu yo anne no fulɓe mbirata ni yetto lawƴoɓe kaake yetto lawƴoɓe kaake sa yi enen ne en gari hannde eɗen kuccodiri ɗo eɗen kaala ko sababude gardiɗo o kanko holli men galle o ko galle men télé o ko télé men enen jeeyi eɗen bisma ɗo yen garɗo kaltiden jewtiden min calmini Pinal TV ha no fewi an hoorema kadi min calminima hen kadi ha no fewi saabu an hoorema amin gandi aɗa yiɗi fedde nde aɗa darani fedde nde e inde noon Pinal TV saabu a ummima ɗo a yeehi ha sigu ala ko nawma toon sana yidde wondude e bandumumen e tawtude bandumumen ɗum noon en calmini yeeɓoɓe Pinal TV foof inchallahu eɗen belti ha no fewi kadi on noddi amen wajibu sa noddi neɗɗo jomum ara notoma bo min gari alhamdulillahi ene wonde teddugal ene wonde e neware ene wonde e yankinare ene wonde e weltare ha joni eɗen ñaago Allah yalla nawru galle o yeeso yalla ɓamtu galle o yalla nawru galle o yeeso yo Allah hawridin men enen pulagu Allah hawridina dendagal ɓiɓɓe julɓe foof bi jahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Allah yottama nulaɗo juulama sallllahu alayhi wa sallam en calmini bandiraɓe men wonɓe sababu ha ndeɗo oɗo télé heeɓa saabu ɓe jarama tan kamɓe kay meɗen mbawi wiide ɓe gardima ɓe kooti min gabbima e mabɓe eyyi immade directeur ha yetti directeur de programme ha yetti wonɓe ɗo ɓe foof ha yettima an gonɗo sababu wiide min yomin gaare galle he ɗum woni Diallo Barel Samba saabu moƴƴere ma e anniye ma e leñol ngol ittuma ha ñooro arde yantude amen ɗo fergo Fuuta sa noddi min ɗo hannde a wemani min calminima min calmini mawɗo amen pop gadiɗo hokkude min konngol ene wonde amen e puis kadi ene bisimi min yomin jaltuɗo min gara ñooro ɗum woni ceerno Amadou Hadi Amadou Muntaga Saykoumar e inde président e inde fergo foof e meɗen mbiya yimɓeɓe tan yoɓe tinno notodiren yoɓe gara e fergo Fuuta ballodiren jurmodiren
fedde nde nde yaara yeeso ko jiɗɗen fewnude ko pewnen par ce que so gandodiri en ndesodiran c'est très important sen ndesodiri en jiɗodiran en jurmodiran bo ko ɗum ɗo fedde nde ko nde yiiɗi ko ne heewi ɗum noon Allah jarama on jarama yeeɓiyankoɓe fof jarama eɓe jarlo eɓe jaafo haala ko mana sa fooɗi tan taƴan kala ko feewi hen e ko moƴƴi hen immori koto Allahu subhanahu wa taala kala ko ooñi Allah yettirama ɗum kala ko ooñi hen noon koto men ga heedi yafuya ɗaɓɓama allahumma salli ala seydina a jarama Mouhtar Sow e salminama e weltanama en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pinal TV kala debbo hen gorko sukayna mawɗo ɗum noon ko noon tigui arno waɗande moon yewtere nde hannde ko musidɗo moon o Diallo Barel Samba to cuuɗi men yiiɓen sembam wonno invité en ko musidɗo meɗen Ila Ba Souleymani Diallo Diawara Mouhtar Sow ɗum noon calminama on jettama ha alata garowo so Allah jaaɓi on beltanama no feewi